بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: واختلف في لباس الخز فأجيز وكره، وكذلك العلم في الثوب من الحرير. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juul e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe jokkunoo kam, yo Allah jokki en kan. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki, o soggani en ɗo piiji buy ko tawata julɗo o, o haanaa wattaade. O anndino ko woni wonɗi e sattude ɗin, ɗin ɗon ko gaaraaji goo. No waawi hara ko coton, no waawi hara ko ɗuma, ko polyester, no waawi hara ko noone noone goo. Almuhim na saccaaɗi ɗin e sacciraaɗi ɗin fow tawa ko hariiri. Saccaaɗi ɗin, ɗin woni neeniraaji ɗin, ɗin ɗon ko hariiri, kono ɓen lohma on woni waɗooɗi ɗin yaha ara ɗin, ɗin ɗon ko gaaraaji ɗon. Yalti ɗum ɗon kadi no dagii ɓornagol, ɓay jilli. O wi'i, ɓornagol ɗum ɗon fa ujiza, daginaama. Maanaa Imam Malik no jogii ɗo konngol wonde ɗum no dagii. Ka Gabas, ko ɗum ɗon o wi'i, ko ɗum ɓuri sellude. Wa kuriha, no añaa, Ibn Rushd wi'i ko ɗum ɗon ɓuri feeñude. No woodi konngol goo ton wi'i ko ɗum harmi. O anndi konnguɗi tati. Konngol goo no harmi few, konngol goo no añaa, konngol goo no dagii. Rentagol ngol ko anngal ɓornagol few, kono ka añagol ko ɗon ɓuri ɓattaade wonde ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ɓay wonaali ko harmi ko laaɓi poy. No jilli seeɗa. Ari e nooneeji ka tawata Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no daginani gorko ɓornagol si tawii no jillaa ton ngukku. Wi wa kadhalika al alamu fi thawbi min al harir, ko non kadi waɗugol maande e concol ngol, hara ko harir waɗira maande. No waawi waɗugol tuɗɗere ni ɗon, hara ko harir waɗa. Fii yo ɗum ɗo wonu maande concol ngol, ma waɗa ciifol ni, ma rawnore ka gawwal. Waɗe ɗum ɗo gokku, ma ni waɗe ka jiifa on ɗo. Masala ma waɗe ka butonje. Sifa wal non hara ko seeɗa. Ɗum ɗon kadi no yeddude no dagii ka dagaaki. Ko ɓuri sellude kon no dagii si tawii ɗuuɗaali. O wi illa al khatta ar raqiqa, si wonaa hara ko ciifun sewkun. E ɓe eɓɓini wano mbaldi hondu ni. Hara ko ɓe yanji hondu, si ko ɗum ɗon woni gaaraaji harir ɗin, jilla e concol ngol fuu alaa e harir sinaa ɗum ɗon. Ko gaaraaji goɗɗi goo woni ko saññira concol ngol, moƴƴina concol ngol sinaa ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray no dagii. Kono si tawii yaaji, ƴetti jooni wano ɗum ɗo, wano o bando ɗo, ɗum ɗon ko haray dagaaki. Ɗum ɗo woni ko yowndiri e conci ɗin telen ka worɓe. O wi ɗo, wala yalbasu annisa'u min arraqiqi. Sonnaaɓe ɓen ɓornataako, maanaa wota ɓe ɓorno e conci tawa ko ɗewluɗi, raqiqi hanno ɗewli. Maa kon ko tawata yasifuhunna, sifoto ɓe, ida kharajna, si ɓe yalti. Taway haray ɓanndu maɓɓe ndun no anndoo. Ɗo ɗon, sifagol ɓanndu ndu no wonira nooneeji ɗiɗi. Si tawii bagi on no ɗewli, sifoto ɓanndu ndu, ki yiyay ɓanndu ndu, guri ɓanndu ndu ngin nder. No ara kadi sifagol ɓanndu ndu, hara naa ɗewlugol conci ɗin ko faaɗugol ngol. Tawi ño'aama embere tere ɗen faaɗi, ɗum non kadi sifoto. A annday teral ngal ko honno ngal woniri. Embere ɓay ko jooni wano ɓe ño'irta ni tawa fof no ŋaɗi no ŋeeri ŋeru. No e sokettiwol. Taway piiji ɗin fof no funti. No yaltite ken. Ɗum ɗon dagaaki. Itte sikke si ko koye pantalo e maɓɓe, ma koolan ɓe wattu ɓe koolan tun yalta. La ilaha illallah. Sa ani ko on da sikke o ayna o ɓornaaki. Ko si a tenjini moƴƴi tawa, jakka de, wona guri ngin ni linkunno ɗon. Kono ɗum huunde fayda ko ɗum ɓokki, e ko tawata no surri ala. Ɗum ɗon kadi dagaaki few. Ko ɗaɓɓaa kon, ko yo conci ɗi wonu tekkuɗi, tawa ñoongo kadi no yaaji, no acciti ɓanndu ndun, tawa kadi ɗi pooɗataa gite. Conci sonnaajo, ɗi o yaltirta ɗin, worɓe jananɓe yi'an. Ko bee ɓe hara ɗi tekki. Hara hiɗi cippi, wonaa waɗi kuntoy kuntoy, tawa no ari no tokkondirɗo, so memminike, kum bee pontitoto, o suuɗanoo ko yaltita. Naa non de. Yo taw hara ño'aaka faaɗinaa, hiɓɓi, tawa tere makko ɗen fof no waawi anndaade teral teral. Yo taw hara ɗi labaaka ŋari pooɗayki gite worɓe e makko, tawi kadi hay si no yaaji, no tekki. Kono no laba haa feƴƴiti, no jalbi, no malmalta, no moƴƴi, tawa feƴƴe tun yiyete soojo on jokkintina gite haa accita hay naata. Ɗo kadi haray, si ko non o ño'iri ɗi, yo waɗu jilbaabe hoore majji, o suuma ɗi, ɗum ɗon hara ko moodi makko tun, yiyata ɗum non ka nder suudu. Kono honto haray avariya woniri? Han? Ngalaa fii. O wi ɗum ɗo, o waɗi qaydu, o wi, "Ida kharajna", si ɓe yaltude, si ɓe yaltay. Amma si ko ka nder suudu, on tigi tun e moodi muɗum, ko faala o ɓorno. Ɓay mo waawi ɓortaade darno ni, yeeso moodi makko, na elle. Si ko toon, mo waawi wattaade ɗewluɗi, mo waawi waɗde conci waalorɗi, tisorti hoy, ɗum ɗon haccitande makko ɗum alaa toon, ɓe accida toon e hoore makko. Kono si o yaltay, worɓe yi'a mo, ɗum ɗon Lislaamu on no yamiri mo ko honɗum o ɓornoto. Idan, concol ngol si ko sonnaajo on, ko nii ngol sifori. Si tawii ko gorko, kanko kadi naa yo waɗu ko ɓiƴi, tawa awra makko on funtay ƴuufa, anndo, ɗum ɗon kadi dagaaki. Yo taw hara kanko o addoya yeeso kanko, yo taw hara conci ɗin hewtaa hoɗɗunde nden. Yo taw conci ɗin ɗi kanko gorko mo ɓornotoo, wonaa conci anndaaɗi ɗiɗo ko rewɓe tun ɓornotoo ɗi. Ɓay no haɗaa ka worɓe nanndintinno e rewɓe, no haɗaa ka rewɓe nanndintinno e worɓe. Nanndintinagol ngol, ɓornagol ko anndaa ko oɗaa tun ɓornotoo, ko onon ɗaa tun ɓornotoo, ɗum kadi tawa so hayni kan, tawa ka woɗɗi, an ina ko sonnaajo, ɗum ɓattoy, ahan, jaka, jaka. Yi'a waare nde ina jaka gorko. Ko nanndintinagol ɗum, ɗum haray dagaaki. Yo taw hara ñoongo ngon kadi naa no rewɓe ño'irta non. Mo annda aada no yaari no rewɓe ño'irta, aada no yaari no worɓe ño'irta. Ta rewɓe ño'u no worɓe ño'irta, ta worɓe ño'u no rewɓe ño'irta. Si ko conci kafaaɗi, no waɗi conci goo, worɓe ɓornoto, rewɓe ɓornoto, on basin. Ɓe fof ɓornoto, on leppi, ɗon haray ko ñoongo ngon senndinirta. Woto taw hara concol ngol ko concol lollugol, sawbu shuhra. Tawa ka o rewi o ina e ko ɓe ɓorninooɓe ɗum, anga yii ɗum haani sifa goɗɗo ɓorni sifa non ngol. Ɗum noon lollugol concol ngol no waawi wonde, si tawi concol ngol no seeri prix tawa hay gooto, fayde alaa soodoowo sifa ɗum. Ko on ɗon tun. Inna min ɗin conci ɗo ɓorni ɗo mi yiyaali. Alaa ɗo wawɗo soodde sifa ɗin. Ɗum ɗon kadi dagaaki ɓorna. Maa hara ko ñoongo pirtu pattu ño'a, ñoongo ngo goɗɗo o ño'aali. Tawa ka o rewi o fof ko ndaara e ñoongo. Ayi no wayi. Ayi no ño'i. Ɗum ɗon kadi haray woni thawbu shuhra. Ɗum ɗon haray kadi naa ko haani. Ko non kadi jooni conci ɗi tawata hay gooto ɓornotaako sifa majji. Ko daliba en, pelikaan en, ɗum ko conci mayɓe. Ɓorno ɗum, soodugol ɗum non kadi maa ko wayi tawa wa booto beki. Ɗum non kadi tawa, sa mo ɓornike, ño'i ɗum non ɓornike, ka o rewi on non kadi yimɓe fof ndaaray. Way, woɓɓe jokkita e maa ndaara, tawi ko goɗɗo ño'i. Allahu akbar. Ɗum non fof, yani, ko sattugol prix haa feƴƴita, tawa fayda ko on tigi tun jogii ɗum ɗon. O wongol fayda hay gooto ɓornotaako sifa non kadi sabu jaasere makko, ɗiɗo ko on tigi reedu, ɗo on hakkunde ɗon. O wi'i, "Wala yajurru rajulu izarahu bataran." Gorko on, ɗum ɗo ko gorko on tun, o daasataa conci makko leydi ɗin, izar, no firta wudere. Koko concol leywol ɗo, pantalon naati ɗo, tuuba daaba naati ɗo, wudere ɓay hari law ɓe haddoto, hari law worɓe haddoto. Ɗum no luttiri e nokkeeli buy e leyɗe julɓe ɓen. No Somali ɗo, wano Kenya, wano hay Uganda, wano Zanzibar, hay ɓe Juzur Qamar ɓe, Yaman, Sri Lanka, hay Indien ɓe, Pakistan en, e ɗon haa Malaisie en, e Indonésie en, ɓen ɗon fof worɓe no hadda. Kamɓe ɗum naa problème. Enen ga, aada men yara, gorko no haddo, yaltida e muɗum, waɗa wudere, haddo haa moƴƴa, immo yaha. Enen ɗum ɗon, haray no ɗumantini, no ɓoyni, moƴƴi, enen haanaaka on tigi waɗa ɗum, haray o nanitinike sonnaaɓe. No wawi wona e concol wongol leyngol, daga gorko on ka o daasa ɗum ɗon. O addi ɗo qaydi, o wi'i bataran, sabu bewre, townitaare. Hay si na townitaare, dagaaki. O qaydi ɗo, layama. Wala thawba, wona concol makko, min al khuyala'i, e mawnintinaare, townitaare, ñaƴƴitagol. Ɗum ɗo o thawbu, o selliri hakkunde muɗum, no masalan ko kaftaani, ko kala doloke wonɗo dow haa hewto e ley, ɗum kadi na yo daasoy ɗum fahin, yani townugol bala, hollugol awa menen ɗo, ɗi men ño'ata ɗi nawde ma no lelliri men goy. E no haa yimɓe go raɓɓini ɓe na, tuuba ina ɓe mara ko ño'e buy. Kono ɗum no ngaccino noon, ɓay ɓe tawi wonɓe ƴawde e otooje toowuɗe. No raɓɓinini ɓe ɗo na, mo heɓi otowal ngal soodeteegal 300 millions, o ronkata heɓugol concol yottiingol. Haray ko tawde ko ɗum ɗon, ko ɗon sharia o hattini. Wala kulli, kanko o addi ɗo qaydi, o ɗi khuyala e batar. Laamamaaki, "Inna Allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala." Nokku o wi, "Man jarra thawbahu khuyala'a, fala yanzuru Allahu ilayhi yawma al-qiyamah, wala yukallimuhu, wa lahu adhabun alim." Mo daasi conci mum, cippini conci mum, daasi ɗi ka leydi, sabu townitaare, hollugol awa, ko kañum woni kañum. Yawmal qiyama, Allah ndaarata mo darɗe yurmeende. Allah yettama ko yewtere ɗaatunde. Allah no perpaani mo lette muusude. Si tawi noon o daasi, kono naa ɗum, o ño'iri noon tun. O yi yimɓe ne ño'ira noon, kan kadi o ño'iri noon, maa jooni o nelda. Ya, ɓiɗɗo am o neldinɗo doloke haa e leydi. Allahu akbar. Aha, doloke makko ba ko yottiiɗo. Tawa no daasi gareeji, kono kanko na wiide ko townitaare ma ɗum. Ani woni aada. Anndaaka wonde townugol ngol ko ɗum woni sunna. Yalli on ɗon kadi hara mo naati e o kamba kama. Ko selli kon hay si naafi townitaare, o daasiri, si himo anndi ñaawoore nden, on ɗon lette mum ɗen, ko oya hadis arɗo, "Wa ma asfala min al-ka'bayn fa fi nnar." Ɗon ko ko wontiri, ko ɓeyditoyi kon feƴƴi hoɗum nden jippoyi ley, ɗon sino faala yo daasu hewtu ka leydi, sino faala yo ko feƴƴi ɗo ko ɗum ɗon feppitoyte sunne, ma sunne, hay si feppitaaka. O kambato, Allah ndaarata mo ndarde yurmeende, o wondata e makko, o marre mo lette muusɗe, ɗum ɗon ko si tawi o townintinni. Lette ɗen hare no ɓurdi, si tawi na townitaare o daasiri, e si o daasiri townitaare. Khulasatul qawli, ko daganaaki gorko ka conci makko ɗin feƴƴa horɗunde nden, bal hay hewtugol hoore horɗunde nden dagaaki. Hadisaaji no ari e muɗum bustino. Nelaaɗo maaki, "Uzratul mu'min min ansafi as-saqayn ila al-ka'bayn." O wi, concol julɗo, maana izar, e concol wattetengol leyngol, fii ko surra ley, ɗon ko ɓorde ka feccere bederru, heɓi ka hoɓɓunde hakkunde ɗon. Abdullah ibn Umar, o wi, omo sifo, o wi ñande goo o rewi yeeso Nelaaɗo, tawi conci makko ɗin no woodi ko acciti, no gasa ko mooɓete, ko nokka wakko, ko wi'etee ɗon. Wa fi thawbi istirkha, ɗon no jippi ka leydi. Nelaaɗo maaki, "Ya Abdallah, irfa thawbak, fa huwa atqa li rabbika wa anqa li thawbik." O wi, "Abdullahi, townu conci maa ɗin. Ko ɗon ɓurta laɓɓinde conci maa ɗin, ko ɗon woni kulol Allah ngol." O wi o towni. Nelaaɗo maaki, "Townu fay," o towni. Goɗɗo landoyi mo no enen, "Hii, ko honto hattinɗaa townugol?" O wi, "Ilal ansaf. Mi adduno haa ka hakkunde belel." E riwayaaji goo, o wi, "Mi habbi haa Nelaaɗo ɓaŋi. Ɓay o ɓaŋki, mi ndaari non conci makko ɗi kan kadi ko honno hatti." Mi tawi conci ɗin ko ka feccere belel. No woodi buy sabotooɓe, si on tigi towni conci ɗi, ndaari koy wuuboy muɗum, ndaari koy ɗo, ndaari koy. La. Sunna on, si a waawi waɗde, waɗu, si a waawaali waɗde, weltano waɗɗo, hara sabotaaki. No sella adda haa ka takko horɓunde, hara suddaali horɓunde nde. Ɗum ɗon fof ko dagi, haray koye sunna on waɗɗa. Woɓɓe kan no woɓɓe waɗooɓe senngo ley howru ɗum seeɗa. Fayda hara hewtaali e nden seeɗa nde. Si kamɓe kadi, si a feƴƴini ɗon ko fanɗi o, seeɗa ni hetta ɓe jonna carte rouge, ɓe ne yaltu ka terrain l'islam ɗo, an ko jeyaaka ga fof. Ɗon kadi ko faljere. Haa, sabu hay so on tigi yawtini horɓunde nde, o daasi, o yaltintaaka nder Islam. Ko woni o waɗi bakkaatu, e bakkaatu ɗin yani. Ahlu sunna wal jamaa, ɓe yaltinta goɗɗo ka nder Islam fii o waɗi bakkaatu, e bakkaatu ɗin yani, si na hara ko shirku njano ɗum waɗi. Tawa kadi ngal tooñi ɗum fof ko iwi. Tawafarati shurut wantafati lmawani. Idan, ɗum ɗon, julɓe no foti wattandinde, kono nde wonnoo jooni conci ɗi woni anniversaire, fayda ko conci fow, fow kafi conci, wiyataake ɗum ɗo ko conci ɓeeɗo, ɗum ɗo ko conci ɓeeɗo, fayda noon ko ɓee no ño'iri o, luttuɓe kadi ko noon e ño'irde. Buy no sikka, yani, Islam hokkitaake fii ɗum kadi, ko honno kadi neɗɗo ɓornorta. Kono so en ndaari ka defte, en tawani toon ɓen baabul libas, dambugal fii ɓornateeɗi. L'islam ko fii ngurndan maaɗa fof. L'islam yewtay ko honno ñaamirta, e ko honno ñaamata, ko honno yarirta, e ko honno yarata, ko honno wowlirta, e ko honno wowlata. Hay no naatirta ka hurgo, l'islam accaali. Ko honno naatirta, ko honno geddata nder ton, ko piiji ɗin fof. Idan l'islam accata fii conci kadi jooni, a ɓorno ka faalɗa, no faalirɗa o, gera no faalirɗa o. Yani julɗo, Ka aduna ɗo mo kasala makkojo. Kasala makkojo o wiyata mi ñaamata ɗum ɗo, ɗum welata la. Min ko be ko puyere mi watta, min ko ɗum ɗo, be wiya haɗa mi ƴetta hen ɗo, ko addanɗa o ko ɗum ko bismillah. Ko ɗum julɗo ko noon o wa'ata ka aduna ga, so tawi ko yo haaju makko feew. O wi, "Wal yakun ilal ka'bayni", yo ɗum won ka haa awa ka takko kon ɓulle. "Fa huwa andafu", ko ɗum no ɓuri laaɓude, "li thawbi", conci makko ɗi. Si daasike haray mooɓay ko mooɓi o. "Wa atqa li rabbihi", ko ɗum ɗo kadi ko woni ɓurata wonde kulol fii jeyɗo mo on. Ɗo addu maana hadiise o. Wa yunha, no haɗe kadi ndi ɓornateeri ɗo, an ishtimali as-samma. Ishtimali as-samma, ɓe yiɗi min idafati shay'i ila nafsihi. A wi al ishtimalu as-samma'u. Mojagol haa huttita. Ɗum ɗo, wa hiya ala ghayri thawbin, tawa ngol mojagol ɗo, concol alaa ley ton. O sifi noon hono ɗum waɗirtee, o wi, "Yarfa'u dhalika min jihatin wahidatin wa yasdulu al-ukhra." O townira ɗum ngo senngo ɗo, ngo ɗo o cippina. O wi kono, "Wa dhalika", ɗum ɗo haɗe gonngol, "idha lam yakun tahta ishtimalika thawbun", ko si alaa e ley mojaare maa nden, conci alaa ley ton. "Wakhtulifa fihi ala thawbin", no luutondira noon e ngol mojagol ɗo, si tawi ko e hoore conci on ti moji, maanaa tuuba no woodi. Ngol ishtimalu as-samma, yimɓe luutondiri ko honno ngol mojagol ɗo, ko honno ngol wayi. Woɓɓe yaari ko ƴettugol, naɓira ɗo njoddu, woni ko wudere nden, waano ni haa gayna, rewna ɗo njoddu goo ɗo, rewna njoddu goo ɗo, fiɓa ga. Juuɗe yaltita. Kono ko ni, ni. An ɗo si henndu waɗi ƴetta ɗum ɗo tun naɓira ga. Woɓɓe inni, naa ɗum ko mojagol wattira juuɗe nder. Si juuɗe wontiri nder, si on tigi faalaama ƴettugol goɗɗum, so waɗi ni tun o towni, haray, awa, ko ɗum woni tun. Ɗum ɗo woɓɓe hari ɓaawo ɗo conci mbuɗa, ɓaawa jooni. Woɓɓe no ƴetta noon wudere nden tun mojora noon, hara tuuba alaa, silipu alaa, fus alaa ley. Ɗum ɗon aray on tigi no weeɓitanii wirtagol. Nelaaɗo, ɓay o wattanii la yimɓe goo no gerde non, o wii ɗum ɗo o no haɗa. Fii ko mojannde, ko tanƴinaa kon wirtere yahoya e muɗum. Amma so on tigi no waɗi tuuba ley, o wii ɗo no yeddondira mojorgol non, e sen ndaari lafzu on, ɓay o haɗi nden mojannde ɗon. O wi'aali si tuuba no ley maa si tuuba alaa ley, en wi'ay no haɗa fes. Sen ndaari ella on, ko fii honno mo haɗiri, pellet ko fii wota on tigi wirto, si tuuba no ley to wirtere alaa, en wi'ay no dagi. Ko ɗo ɓen alfarqu bayna an-nazari ila zahiri lafzi wa an-nazari ila al-illa. Hono zahiriyankooɓe kamɓe ƴetta ɗum ko feeñi gaa ko. Fuqahaa en nder ɓe ndaaray ko fii honɗum ɗum haɗana. Donc ko ɓuri sellude kon, si tawi tuuba no ley, haray on tino waawi mojorde non. Ko waɗi ko hulanoo kon tawi e yiyataako. Amma si tuuba alaa, mojorgol non watta juuɗe ɗen nder mojora ni, ɗum ɗon haray wonaa ko haani. Si ko non on tigi yo haɓɓito haa moƴƴa, juuɗe ɗen wonta ɓaawo, ɓay ko juuɗe ɗen woni haɓirɗum. Hay goɗɗo wiccan ma, si ko kaafa wiccan ma, ko ni watta junngo mum. So on tigi mortike ko junngo wiccata tuggugol. So o jaɓay ko junngo o jaɓirta. So o jonnay ko junngo o jonnirta. So hay hayti ko junngo o tuggata. Piiji ɗi fof ko juuɗe ɗen. Si ɗe hettaaki, si ɗe woni nder, gasata. Idan o noon ɗo, l'islam ne'i neɗɗo on, awra makko on yo suuɗu. Ngaɗo ma kan no, Hakim ibn Hizam, O wi, ɓay o lanndike mo, o wi, "Awratuna ma na'ti minha wa ma nadar." Ɗi awraaji amen, ko honno min jogorta ɗi? Hombo yi'ata, ko hombo ni yi'ata? O wi, "In istata'ta an la yara awrataka illa zawjatuka wa ma malakat yaminuka faf'al." Si a heɓii feere, hara yi'ataa awra maa on few, si wonaa ɓeyngu maa, maa mo jeyirɗaa ka junngo maa ñaamo on, waɗ ɗum. Ko si wonii daruura, feere alaa, wano docteur jooni, wonii feere alaa. Ko ɗum ɗon dey, si awra on yo, si naa ɗum weeɓutugo ko yi'ɗen jooni, goɗɗo tawa, subhanallah, sifataako. Wallahu musta'an. O wi, "Wa yu'maru", no yamiree, "bi satril awrati", suuɗugol awra. Neɗɗo no yamiraa, julɗo no yamiraa suuɗugol awra mum. Wala, o wi ɗo, "Wa izratul mu'mini", ma uzratul mu'mini ila ansafi saqayhi. Wo, yani, tuuba julɗo on, ma ɗum pantalon makko on, ma ɗum wudere makko nden, concol leywol ngol, ko haa ka feccere belenji, feccere belenji makko ɗin ɗiɗi. Yani, ko ɗon fuɗɗi. Ɗon non no waawi yahude haa hewtoya ka horɓunde, no oya hadiis ardi non. Kono non horɓunde ɗen maraa ton geɓal. Horɓunde nayi holto? O wi, "Wal fakhidu awratu." Busal ngal kadi ko awra. "Wa laysa kal awrati nafsiha." Kono wa'aa wa awra on tigi tigi. Ɓe inna ko awra mukhaffafa. Huna awra mughallada wa awra mukhaffafa. As-saw'atani awratun mughalladatun. Wal fakhid awra mukhaffafa. Busal, neɗɗo, ɗen anndi neɗɗo on ka soɓe o yaltita non, ɓaawo on e yeeso on. Ɗum ɗon ko awra tigi tigiijo on. Awra hulɓiniiɗo on. Amma busal ngal, ɓe inni busal ko awra. Nelaaɗo maa kono, "Ghatti fakhidaka, fa inna al-fakhida awra." Hadith on no selli, ko ka kutubu sunan. Hadith Sarhaj, sikki Sarhaj. O inni buumu busal maa ngal, busal ko awra. Woɓɓe ƴetti non nde busal ko e awra jeyaa. Bi maana si neɗɗo no juulude, busal makko yaltiti, hara juulde nden boni, si ko ngol konngol ɗon ƴettude. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓe yi'ano nde busal wonaa awra tekkuɗo on tigi tigiijo on jeyaa e mum. Ko woni tun no jogii hima, ɓay ɓattii ka frontière. Dalil maɓɓe on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande gooto e mo tooli, busal makko ngal no yaltiti. Abubakar maaki, "Salaamu aleykum." Maaki, "Wa aleykum salaam." "A, bisimilla." Wi'e yo ɓe won nder ga. Abubakar naati. Nelaaɗo busal mum ngal no yaltiti, o buumaali ngal. Omar kadi, "Salaamu aleykum." En faala naatde. An maaki wi'e yo naatu. O naati. Busal makko ngal, o buumaali ngal. Usmaan kadi seeɗa, o wi, "Salaamu aleykum." Ko hombo? Ko Usmaan. A wi'e yo naatu, tun Nelaaɗo buumi kisan busal ngal. Te, enen Aisha no wattani lay ɗum. Ɓay woɓɓe ɓe yehi, o inni, Abubakar doginike naatugol, a wi yo naatu, Abu Malik busal maa ngal, Umar men. Usmaan kan doginike tun, a buumi busal ngal. Ko honɗum waɗi? O wi, "Ah, mi hersataa mo malaa'ikaaɓe hersata. O Usmaan o hay malaa'ikaaɓe no hersata. Min kay ko ɗum ɗo hersa." Alaa ɓee dari ɗo, ko esiraaɓe Nelaaɗo. Oɗa Nelaaɗo ko esiraaɓe makko. Fof ko gooto. Ɓee ɗa ɗo no okki Nelaaɗo geɗal ɓe muɗum. Oɗa Usmaan ɗa no okki mo geɗal ɓe makko ɗi. Ɓe wi si tawii no hara busal ko awra non, Nelaaɗo jaɓataano goɗɗo yi'a ɗum. Bal ari sahaabaajo goɗɗo gooto e busal makko ngal no e kene, Nelaaɗo tappi mo ni busal makko ngal e yewti mo goɗɗum. Ɓe wi'i si tawi no hara busal ko awra, Nelaaɗo ƴetta sookeeru muuɗum agga e awra goɗɗo. Mustahil. Wala kullin ɗo hawtugol hakkunde ɗin hadisaaji, busal ko awra hakindiiɗo. Ko ɗum waɗi si busal ngal tun feeñi, bonnataa, si ko julde, bonnataa julde nden. Kono ko woni rentagol ngol neɗɗo o tawa yaltintin busal makko e yeeso yimɓe ɓen. Kono noon nanndaa e si tawii ko tigi tigi on yalti. Ɗo fii ndi ɓonnateeri ɗi conci no jillondiri hakkunde aada e ibaada, hakkunde aada e dewal. No woodi toon ko tawata no yimɓe wuuti ko aada. Aada yaani yimɓe ko nii ño'irtee, ko kaftaane, ko jiifa, ko nii warretee, maa ko nii warretee. Ɗum ɗon, Lislaam no acca ma hoore maa ko honno faalɗaa ño'irde. A waɗay juuɗe juutɗe, kaa a waɗay juuɗe raɓɓuɗe. A jillay couleurji, kaa a waɗay simple. Ɗum ko an anndi. Ko woni Lislaam kañum waɗanii ma keeri. Jonni ma itaar am. Inni ma ko a gorko, a faala ño'ude. Hii. Tawa ɓaggi on tawa waɗu woɗe cuy, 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 cuy. Ko noon accu ɗum. Ɗiɗi, tawa ɗum ɓeewol no fek, fek, fek. Wota waɗu conci sonnaaɓe ɓen. Awa ka ño'ugol, rento wota faaɗin hara awra maa on funtay. Wota cippin haa hewta ka horɓunde. A faami? Iyo. An e teela maa ton, an e taare maa no gerɗaa ton. Yimɓe heewɓe non en ko e anndeede wona. Yimɓe ari anndaa ɗum. Wi'ugol conci si cippike, concol gorko si feƴƴi horɓunde ɗum, haray tanaano e muɗum. Hari ɗum anndaaka. Ko e anndeede wona. Alhamdulillahi, buy annduɓe ɓen no accude jooni. Jooni yimɓe buy ɓe jaɓataa conci maɓɓe ɗin feƴƴa horɓunde nden. Alhamdulillahi. Ko seeɗa seeɗa. Ko on tigi anndaa ko Allah nanngitirta mo. Kono so anndi, yo hittin non o jaɓa, o gollitira, o toro Allah yo Allah yaafo ko feƴƴi kon, Allah yaafoto kam. Ko yaafo, wallahi ko yaafoto. Kono non ŋata goɗɗo inna non min, naa ko kaari wowlta mi tewtoto. Menen ko ni men finata, ɓe ɓura ceerno kaari e jogaade ganndal, ɓe ɓura alaaji kaari e jogaade ganndal, ko ɗum ɗon woni tana wonande julɓe. O wi, "Wala yadkhulu rajulu al-hammama illa bi mi'zarin." O wi, gorko naatata e hurgo sinaa hara mo waɗi, mo haddi, ma mo waɗi serviette, ma mo waɗi pantalon, ma mo waɗi tuuba ɗo haa ka ley koppi. Ko hurgo hongo wowlaa ɗo? Ɗo ɓe faame moƴƴi, sinaa ɗum en jilindira piiji. Ɗo na douche interne. O anndi law no hari ɓe waɗay hukka yahte loote. Hara ɗo ko ka loote tun. Ko waɗa place, place, place ka yahe loote. Yaha yoɓa, naata lootoɗaa, yalta. Ɓe waɗayno hara ndiyam wulɗan no woodi, e ko loototee ko fof, ko fof no prépara, ko neɗɗo huutota ko e nder lootagol kon fof ko no ton. Saabunde no woodi, fuuti no woodi, ko hefortee no woodi, piiji ɗin fof no woodi. Ani, no komtino wano no moƴƴiniraa, wano konti, wano hôtel, ko yahu yoɓa, lootoɗaa ɗon haa moƴƴa, ɓorna conci ma yalta. Ko ɗi ɓay no haray ko yimɓe no, woɓɓe no dari no habbi, woɓɓe no, ko naata yalta jamaanu ɗuuɗi. Wota on tigi on yahu, o ɓorto tun o liɓa conci makko ɗin no o naata, awa hara muraani non no ɗumantinni. Bi maana ɓay tun yimɓe no ton. Yimɓe yewti ko yon tigi haddo haa moƴƴa, soit ko serviette o haddi, maa ko wudere o haddi, en tout cas, tawa mo surri so naata ka humo. So gayni lootaade kadi o ɓorno ɗum ɗon, so yalta non o ɓorno conci makko ni. Ko ɗum o faalaa wiide ɗoo. Wonaa sifa ko annduɗen nokkeeli goo, haray no waɗa ka bawle ɗee ɗon, no ardindiraa koy ni, baafal alaa, ko mo bee ar ɗon, sorta antenne on ɗumanno ɗon, o yano dariɗa, o yano dariɗa, o yano dariɗa, mo bee panta ɗen no sorta ɗumanno, awa fiɗɗa ɗumanno nanga laawol ɗum yaha. Ɗum ɗoo dagaaki. Wi'ugol jooni ɓay ko hawtuɓe sexe, ko hawtuɓe awra, ɗum naa problème. Gorko e gorko naa fus, yo yi'indiran ton. Rewɓe, debbo e debbo kadi gasi ɗum no fof, ɓay ɓe hawti ko ko oɗa mari, ko oɗa kadi mari, naa e huunde. L'islam jaɓataa ɗum. L'islam jaɓataa ɗum. Ɗum ɗo haana. Idan no naati ɗo, ka naatugol e ngo hurgo ɗo, wano jooni yahooɓe looto e caangol. E Fuuta to, wonde jooni, si ɓe yahi ɓe golloy, ɓe arti ɓe ka caangol, tawi sagataaɓe wa jowo, jeego, 10, no looto e diidere wootere. Fof mo ɓe no liɓi to e conci, no darori, mo ɓe no dara ko e Allah okki o. No hawni. Ɓe noon no alfa, ɗum no naa fof si a fof, ko ko oɗa waɗi kon oɗa mari laa, on no gasa no ɓurdi. Wonaa ko haani. Si ko sonnaaɓe kadi noon, jeyden kaari alaa higga noon mi ɗo. O ɓayra fof ko debbo e debbo. Ɗum noon dagaaki few. Mo bee ko yo yahu looto feere. Wota goɗɗo ndaaru awra goɗɗo, wota goɗɗo jaɓu goɗɗo ndaara awra mum. Ko ɗum o faalaa yeetaade en ɗoo, bi maanaa ka lootetee ka kafaa ton, si on tigi lootto yo taw hara no ɓornii, e si tawii jooni ko wano ɓen sukaaɓe ɗon, yo on tigi waɗu montinaaro hakkunde muɗum e koppi ɗin, hara o ɓorni ɗum ɗon, o yaha o fuggoo, maa o lootoo, on tuma o immo o yaha, o wirnoyoo, so o salta ɗum ɗon, o ɓornoo conci makko yawti. Wala tadkhulu mar'atu, wala tadkhuluhu mar'atu illa min illati. O wi sonnaajo on non, wota yaw e ɗii hurgooji looteteeɗi e mum, so wonaa hara ko nawnaare o mari. Ka hurgooji ton non, ko min non kon no waɗano ton fii, si tawii jooni ɓanndu maa no muusa, si paɗi nanngii ma, si fa ɗum, ɓe waɗay ndiyam foosinaaɗam, ɓe waɗa wonde ndiyam hara no wondi e, hara ko ndiyam warbidaaɗam e haako. No woodi ɗo on tigi no waawi yaade ton o lootoo fii lekki muusu ɓanndu maa lekki nawnaaje goo. O wi sonnaajo woto yahu e ɗum lootoo ka public. O waɗi ka lootetee ɗon ko heewi kon, haray conci ɓorneteeɗi ɗin haray ko conci foygitiiɗi. Ko madinna ko nokku ka tawata wirtere no weeɓi. Ko sonnaajo yahu. O wi Allahumma sinaa hara ko ñawndagol. Hara ko fii ñawndagol. Jooni ton no woodi ɗon ka ndiyam wulɗam e waɗa massage, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Alaa ko heɓa ɗum ka makko ton, ko ɗon tun ɗum heɓoto, o heɓi o nden maakunde ɗon, yo yahu. Kono ko e hoore hara himo surri. Idan ɗum ɗo no waawi waɗde qiyaas ɗon wonde sonnaajo on, si tawii jooni ko ka laptaane maa ko ka massage waɗtee to maasooɓe ɓen, si tawii ko rewɓe woni e maasude, ni no sella ka debbo on yaha maaso, kono noon yo taw hara awra makko on, hara no suuɗi awra makko on, hay si ko rewɓe watta. O wi, "Wala yatalasaqu rajulani." Takkondirta, maanaa wota takkondir worɓe ɗiɗo, bakkodira guri e guri. Wala imra'atani, wonaa sonnaaɓe ɗiɗo, fi lihafin wahidin, hara ko e suddaare wootere. Gooto e maɓɓe ɓornaaki conci go'o, maanaa hay si tawii ɓe ɓorni pantalon, maa montinaaru, maa slip, kono ɓornaaki dolokke. Ɓe fof ɓe waɗa, ɓe waaloo, hiɓe takkini ɓalli maɓɓe ɗin, ɓe suddoo suddaare wootere. Ni worɓe ɗiɗo, ni rewɓe ɗiɗo. No dagaaki, ko waɗi hasasiya, ni guri no jogii hasasiya. Seytaane tuɗanay on tigi ɗon, seytaane no waawi kaarinde ko laba, labina ko kaari. So tawi seytaane cuɗi haa inni yo moodi kaari e waare mum, yo yaha moodi kaari e waare mum fii huntugol haali. Moodi ko kaani ɗon seytaane labini ɗum haa laba ka. Ɗum noon, Takkondirɗo guri ɗin, guri ɗin jogii hasasiya no waawi ɓe takkondira ɗon haa ɓe maasa, ɓe waɗa bone. Gorko yana e gorko, maa debbo yana e debbo. Eyi, ɗum ɗo jooni fayda woni officiel e nokkeeli buy. Homosexualité o, hannde ɗum ɗo woni ko jaali. Hawtuɓe farjiiji, yo ɓe njombindir, yo ɓe fijudu, yo ɓe lunnondir, yo mo bee tufaale mum e oya. Nuske goɗɗo. Oo ɗoo bone ko yimɓe Annabi Luut, ko kamɓe sinci ɗum ɗoo. Kono ɓe heɓi client e o zaman men ɗoo. Jooni noon, Lislaam kala ko tawata ɓattinay e bone, ko laawol. No gasa mo rewi ɗo, mo motto yana e bone on, Lislaamu baaray gila ga, no ɗo rewataake few, sens interdit. Trois. Ta ɓe hiɓɓondir haa ɓalli maɓɓe ɗin memondira ɗon haa fotana goɗɗo e maɓɓe, maa fotana ɓe, ɓe waɗa ko haani. Wala min baabi saddi dara'i. O wii ɗo, taban si tawi jooni mo bee suddaare muɗum, a yo ɓilli haa fi way mo bee suddaare muɗum, sella ka ɓe waalo nokku goɗɗum e danki wooti, kono tawa mo bee no suddi suddaare mum, maana guri maɓɓe ɗin bakkondirta. Ko ɗum alani sella. Mo ndin ɗum guri e guri, ko haani wo ko aadagi ɓeyngu. Kono ko lutti kon wonaa ko haani few. Wala takhruju imra'atun illa mustatiratan fima la budda laha minhu. O wi sonnaajo on wota yaltu, maa sonnaajo yaltata. Ko nafi kono bi maana nahay. Sonnaajo yalta sina haray mo surri, himo suuɗi, o yalta kadi ko tawata ko ɓay feere alaa so o yaltanay ɗum. O addi misal muɗum, misal o wi min shuhudi mawti abawayhi, wano tawoyegol mayde gooto e mawɓe makko ɓen, ben makko en faatike, o yaha hiwroyagol faatunde nden, maa ko yumma makko faati. Aw dhi qarabatiha, maa joomiraaɓe ɓattondal makko, wano koto makko, maa miñan makko, maa bandiraawo makko, maa kaaw makko, maa bappa makko, wa halumma jarra. Aw nahwi dhalika, maa ko nandi e mum, mimma yubahu laha, ko tan no daganii mo, yo yahu o tawoye. Aha, ko avariya non wi'ay. Ne Cheikh, o yahugol non en ville, o yahugol non honto e honto, ka sera maayo, o yahugol ka restaurant, o yahugol, o yahugol, o jindugol, o jolda, o ƴawra. Ani ka aslan, qaida on, ko Allah wi kon, "Wa qarna fi buyutikunna, wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Ko heewi kon tanaaji ɗin, ko on tigi yahata tawoyen. Na kanji arta mo ka suudu makko. Sonnaajo so heddike ka suudu moodi makko, maadaama moodi makko no addanoyde mo ka suudu, ko heɓataako ka nder suudu ton ko, ko tawata ko yaasi heɓotoo kon, ɗum ko dépense on, koltu ngun, e ko ñawndortee kon, laabuddaaji ɗin ɗon ko yaasi heɓotoo. Moodi makko no addande mo ɗum tawno mo ka nder suudu, ko haani kon ko yo dembu ka nder suudu, o danko suudu ndun, suudu ndun no hatonjini e golleeji, no hatonjini e golloowo ton. Dankagol geɗal ɓe, ne'ugol ɓe, dankagol suudu ndun, moƴƴingol nafakkaaji ɗin, préparnagol moodi muɗum. Ɗi ko golleeji njani molanaaɗi Allah. Si o yalti, o accira mo bee falike saako mum bimbi ɓe dawi. Ɓe perday ko tawata jawdi waawataa moƴƴintinde. Sabu na si a heɓi ɓiɓɓe bandi, ɓe ne'aaki, ɓe janngaali, ɓe anndaa diina. Ɓee ɗoo, si a heɓoyi milliardji, milliardji, a tuggindiri ɗoo, a mahi haa tuggoy ka duule. Ɗum ɗon lontotaako needi ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo noon ne'ataa hoore mum. Ko bee goɗɗo goo wona ka nder suudu. Ko ɗum woni wowlude ɗoo. Wota en ɗaynitor ko yimɓe woni wiide, "Non, ko bee fof wakkiloo. Gooto waawataa geenande jamaa. Hannde piiji ɗin naa no wa'uno hanki no wayi hannde." Ɗum ko ɗayno. Ko sonnaajo mbuuɗi, ko sonnaajo heɓata. Ɗum surrataa gorko fayda nan. Ittantaa mo annde. Fes ɗin, o heɓata ɗum, ɗi heɓa programme ɗi goɗɗi goo. Dépense ittataake ɗum. Ko fay ɓe ñawndorto ittataake ɗum. Ko holtirte ittataake ɗum fus. Ɗin ko seriiji yahata e muɗum. Ko haajuuji, ko puyndan, ko sama kala. Ƴetta 2 millions e goɗɗum, sooda complet um gootum, ɗum tawata si ko kun ɗum tun o ɓorni o juuli, Allah jaɓata juulde nden. Safaha. Jofata. Ɗum waɗi, kanko wiɗo sonnaajo wota o yaltu sinaa hara ko ko tawata feere alaa. O addi mise ɗen yahugol, si tawii mawɓe makko ɓe faatike, maa hara ɓe nawnu, ko ndaarogol ɓe maa siɗɗo makko. Ko o wi'i, "Wala tahduru min dhalika ma fihi nawmu naihatin." E ɗii ɗoo wi'aaɗi ɗoo kadi, wota o yahu, o tawoyeeɗi si tawii wullugol wulloowo fesa linta no nder ton. Neene mo neene an on. Si ɗum no nder ton, wota o yahu. Hay si ko ben makko maayi. Si tawii ɓe waɗi, ɓe joɗɗi ton, hiɓe wulla ton, wulla linta. Waɗaynooɗo ɗum ɗon, on watta ɗum ɗaa, araynooɗo ɗo, o yaaraynooɗo nii, waɗanaynoo ɓen nii. Ah, sonnaaɓe goo no waawi, si ɓe linti, ɓe leeɗi, ɓe linti, ɓe wowli. Allahu akbar. Si ɗum no ton, wota sonnaajo o yahu. Aw lahwun, aw lahwun min mizmarin. Maa hara ko fooli fen, sama kala. Lahu. Fijindaaru, min mizmarin, immorde tambirru, serdu, ko wuttetee. Aw udin, maa ko keronaaru, ko hoɗetee. Si tawii fooli fen no nder ton. Aw shibhi, maa ko nanndi e muɗum, minal malahi, immorde e fijirɗi. Al mulhiya, soholinooji, hinneteeɗi. Si tawii ko peera, tawii ɗum no ton, petit carré en no ton, grand carré en no ton. Hein? Wota o yahu de. Si ko hoɗetee no ton, musique no ton, wota o yahu. O wi'i, "Illa duffa." Sinaa hara ko dundumbaalu. Maa ko honno? Duf. Ɓe moƴƴina goɗɗum ko tappetee, kono hara naa jimbeeru. Sirti. Jimbeeru ko honno wiyetee? Wiyetee so ɓe alaa ɗum. Ka Arab, jimbeeru wiyetee ko alkabar. Alkabar. Naa ɗum ɗon de. Tawi ko jimbeeru serkitetee ɗum ɗon tawaaka. Kono ton moƴƴina duf, mi aali ɗum kamen gaa. Kono ɗo no, yani, innen waɗa wano fiifa hoy, ɓe hurna ɓaawo, senngo wooto, ɓe acca ɗaa, ɓe tappa dum, dum. Si ko ɗum ɗon, naam, no newnaa ka peeraaji waɗugol ɗum ɗon, wi'ee, "A, ɗaa no uuma dey, ko no waɗi?" E, ko ustaas kaare mon e jombude. Hay so ustaas kaare yiidoyaama e jiwo janngo, no joggodiri junngo jom, ɓe ngannda, yee, ayi ko mi, ni ustaas ɓe no jogorda e jiwo. Min le mi nanaali ɗo innde ɓe, ɓe umani golle ɓe few. Ay, ko waɗi ɓe jombi ɗe balɗe ɗon. Ah, mi nano ɓe. Mi yaha, ma mi nano tappa ɗum. Ko ɗum yo feññin, nanaki feññinire dewgal ngal, tappugol sifa ɗum ɗon. O wi'i ɗum ɗo hino dagii, si ko ɗum. O wi'i illa duffa finnika. Ɗum kadi ko ka dewgal tun, ko hungol dewgal de. Ah, ɗum kadi sonna ɓe wattan yila. Jooni ɓe feƴƴintinni few. Ɓe waɗay sar, si tawi jooni ko e dimanche on woni humugol dewgal ngal, nden ñande peera o. Ɓe fuɗɗoto taw e asewe o. Nden ñande ɓe amay haa dendeli natta. Jemma o fof, hoɗo ñallal ngal ɗo jooni, hoɗo 10 heures haa ɓe fuɗɗi. Gudu, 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 haa ɗon, haa ɗaanoyee. Min ko faalanooɗo seeru ɓe mayra. Ko wonnooɓe faalanooɓe haa lutti ɓe, ɓe duudanooma, innama awa ɗo, e awa ɗo, pop, nge ɓorti. Ɓe waɗa e as, e ala on kadi. Hay tenen kadi, ɗon nani ko ɗowtutu ɗon. Nani balɗe tati. Kadi min ko mi annduno, o wi'a ko yo ɓe yimu, ɓe tappa on, koy ko tappetee ko. Kono ama sergita, ama hallondira, ala hallitu sifa ko. Ɗon mi sikka, mi yaali ɗum e suma. Wallahu musta'an. Wa qad ikhtulifa, aw, fil kabar. Eyo. Ngal ari ɗo. Wa qad ikhtulifa, gonɗi luutondirama fil kabar, wi jimbeeru ndu. Ha, ƴettotoɓe, ko wi ɗo luutondirama, luutondiraka nani, maaro few. On tew. Fuqaha ahyanan yakhtalifuna khilafan min haythu la mahalla lahu. Wonde fuqaha en ɓe moƴƴina yeddude ka yeddude fota yarde few. Waaw. Yeddude ka daga. Yin kabar on taw memo few. O wi, "Wala yakhlu rajulu bi imra'atin." Wota gorko weddodu e sonnaajo. "Laysat minhu bi mahramin," tawi o sonnaajo wona du muharam makko kanko kanko gorko. Mi maana wona o harmuɗo e makko fi ƴettere. Yandi mahram ko debbo mo tawata a gasta mo ƴettude few. Ala e haali, ala e zamanu, ka tawata oɗo no gasa ka ƴettama. Ɗum yumma on tigi e pati on tigi, yaa e makko hara ko singa baaba kadi. Ben, nene goto, baaba goto, ben on tigi ma baaba goto, ma yumma goto. E bandiraɓe, e ɓiɓɓe, e ɓiɓɓe bandiraɓe, sifa wana non. Ta o wiyata ɗum dey. Lawol maaki, "Iyyakum wa dukhul ala nisa. Iyyakum wa dukhul ala nisa." E mi rentini on, naatugol ka sonnaaɓe woni, weddame e jooɗo ɗon tokkita yewtere. Sabu, ko Ahmad Shawqi wi ko, hakkunde gorko e sonnaajo, relation honto fuɗɗoto, o wi, "Nazratun, fa ibtisamatun, fa salamun, fa kalamun, fa maw'idun, fa liqa'un." Ko ndaarugol ngol taw, nazratun. Ko ndaarindirgol ngol, fa ibtisamatun e moosindiral ngol, fa salamun e hewrondiral, fa kalamun yewtere jokkoo ɗon, fa maw'idun rendez-vous aroya, aha, fa liqa'un ko haa ɗon to, ɗo ko ɗen. O wi, "Tan tigi waɗi, mi naati memaali ko mi naataali." Yani kala gorko tum, debbo tum, ɓe weddodi, seytaane ara e wi'a gorko on, "Ndaara, o, ko mo ma ndaarde ko, o, ono yiɗi ma, ono maayde fii ma." O yaha ka ɓernde debbo kadi wutta ɗon, "Ayi, o, so a yi o acciti haaju ma ko ari o jooɗike ɗo, o ko am faala." Mo ɓe ɓernde mum ɗufa. Wallahu musta'an. O wi, "Wala ba'sa illa ala." Taman ɗo no enen, en sikka jooni ko wiyete gorko janano, ko tawata on tigi nani gorko on e debbo on wonaa ɓe leñol gooto. Anna wi ko ɓiɗɗo bappa on tigi, ko ɓiɗɗo denɗa, ko remna, ko kawunde, ko bappande, ko keyna, ko kayna, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo na problème. Aɗo ma kono alhamdul mawt. O wi he, ɓay o wi, o yewtinno o wi ta gorko e debbo weddoɗo ɓe ni, ah, enen e laaɗo jooni noon haray. Wano kottiraaɓe moodi on tigi e miñiraaɓe moodi on tigi, siɓɓe moodi debbo on, ɓe wi ham. O wi ɗon noon ko mayde wonɗo. I ko mayde wonɗo ko ɗum waɗi. Si tawi jooni goɗɗo yi e miñan ma, no naata ka galle ma. Goto mo ɓe jokka e haaju mum. Kono wonde ko ɗon watta haa accident ji yana nder to. Goto wonde ko ɗon mbaadi nde woni. Parce que si tawi jooni ko gorko jarno yiya no naata ɗon, he, o yi o suka naata ɗon, est-ce que ɗon anndi? O naa ɗo jeeya. E, a wonta nen yiɗa. Ɗo gasa ɓe, he, modi ko hono addi ma ɗo? Kono si tawi ko miñan makko, ko denɗan makko, ko sifa ɗum, ko ƴeekan makko. E non, non, ko kamɓe on. No gasa wona kamɓe on, haa wona kamɓe on. Tana. O wi, "Wala ba'sa illa ala an yaraha," nde o yiyata sonnaajo on, janano on, li udhrin, hara ko sabu nganto. Wano honɗum? Min shahadati alayha, wano seedagol mo. Seedagol e hoore makko. Aw nahwi dhalika, ma ko nandi e ɗum. Si tawi jooni, sonnaajo on ko seedanagol, seedagol e himo waɗi goɗɗum. Ko tawata ko an woni seede. Hii, o ko kanko waɗi ɗum, kanko pii, ma kanko wari, kanko wuji, ma kanko waɗi o tana ɗo. Ɗo sella ka yi'aama. Si tawi hewtoyi, ka justice, ka juge-ugol ɓe landike ma, hii, kono nan sonna de ko mumino, accee taw mi annda, est-ce que ko o taw, mo mi anndi on jooni, yo buumi to mi yi'a, mi annda si tawi ko kanko ni. Ɗon, nder ɗum ɗo yi'ugol annda, way ko o, ko mi woni wolde ko, ko o tigi. Ɗon haray no gayyi. Beru ɗum ɗon ko tawata feere alaa. Aw ida khatabaha, maa si o ƴamii mo. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, si tawi goɗɗo e mon ƴamii sonnaajo, yo ndaaru mo haa o yi'a ko tawata nodday mo e resugol sonnaajo on. Waɗi itlaaku yo ndaaru mo. Fuqahaa ɓe waɗi taqyid, ko tawata ɓay ko ka lasli naa ko dagi non, ko jooni ko beru darura, obligatoire, ko obligatoire on beru ko ɗum ɗon gaynta ko beru ɗon hattete. Ad-darura tuqaddaru bi qadriha. Ɓe wi yeeso ngon e juuɗe ɗo, ɗum ɗo gaynay. Ɗum ɗo gaynay. So yi yeeso ngon, yeeso ngon ŋariiji ɗin fof waɗa ko ɗo mooɓondiri. Gite ɗen no jeyaa ko yaltintinta ŋari, tiimeelooji ɗin, gite ɗen, toni ɗin, kinal ngal. Ɗum ɗo, ko ɗo ɓenni majma'ul mahasin. Ŋariiji ɗin ko ɗon ɗi tumbondiri. Ɓe wi juɗɗen ɗo, an yubayyin khusubatal jism. Anndugo si ɓanndu ndun hindu hecciɗi, haa si tawi teewu no ɗon ka ko guri tun e ƴi'e. Ɗon kadi si ka junngo ɗo, o qiisa ɗon ko lutti kon, so yi ɗon o faamay ko lutti kon. Ɗum wasi ɓe fof an ɓeni ɗum ɗo ko ɓernuɗo gayni. Ko zahiriyankooɓe ɓen ɓen ni hani sella hay ko wiya hay buse makko. Ya, zahiriyankooɓe wonde ɓe wola konngol tan no ŋaɓɓini haa feƴƴi. Almuhim, ɗo si on tigi ƴamii mo, mo waawi mo yi'ude. Wa amma mutajallatu, amma nayeejo mo worɓe alaa haaje mum fes, yummiraawo. O wi falahu no woodani mo an yara, nde o yiyata wajha yeeso makko, ala kulli haalin, alhaali ɗi fof woni ko darura, woni na darura. Tawi min al mutajalla hiya al mar'a allati la araba laha lirrijal, aw la araba lirrijali fiha. Sonnaajo mo tawata worɓe alaa haaje mo few, goɗɗo yi'ataa mo ɓernde mum memminoo fii sonna fes, ɓeyna mutajalla. Kono hay ɗum, ko anngal yi'ugol mo sina hara ko loru, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓay fali kulli saqiqatin laqita. Futtude won woni hoccoowo. Anndi ka, ɓe manngo on, woɓɓe ko kecce ɗen fayda faala, woɓɓe ko mbuyne ɗen, woɓɓe ko ɓennduɗe morɗe. Ha? No woodi woɓɓe goo, haray ɓen mutajalla, haray kamɓe kadi ko ɗon, ɓe anndi jiwɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe woni no gaɗa e gaani. Kono yummiraaɓe goo, haray forme no moƴƴi, ha? Haray ko ɗon ɗum, accugol ɗon ko ɗum woni. O wi, wa yunha, no haɗa, wa yunha nisa'u an wasli sha'ri wa anil washmi. Sonnaaɓe ɓen no haɗa, no toŋana toppugol sukun. No toŋana kadi tuppugol. Tuppugol toni ɗin, ma ɗakkudi ndin, woɓɓe tuppay ton ɗakkudi ndin, ɓe wiyata kon sokagol. Ɓe waɗa no ɗum law. Ɓe waɗa ton mbuɗu, ma o feere ngara, waɗa ton haa tawa ɗakkudi ndin fof no mbuli. Ñiiƴe ɗen rawni, ɗakkudi ndin mbulike, haray so moosi, machallah. Woɓɓe ko ka toni ɗo, enen ɗum ɗuuɗaa ga, kono Senegal ɗum woodi, ma Mali. Fulɓe no waɗa ɗum ton. Ɗum ɗon fof dagaaki. Tokkugol sukunu ndun. Sukunu e sukunu. Sukunu neɗɗo e sukunu neɗɗo, ɗum ɗon no haɗa. Bila khilaf. Sukunu neɗɗo on, e ko wayi wa sukunu neɗɗo, wano on mèche, e perruque, ɗum ɗon kadi no harmi. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude konngol karamokooɓe, la yultafatu ila qawli man yaqul, perruque ma dama haray o hippi, o tokka, o ɗumannaaki, wonde ɗum ɗon hari no dagi. Wonaa ko khilaafu woni fof tawa e konngol ngol waawa ƴetteede. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko wi, "La'ana Allahu al-wasilata wal mustawsilata wal washimata wal mustawshimata wal namisa wal mutanammisa wal mutafallijat lil husni." O wi ɓee ɗo fof o huɗi. O wiyaani ɗo si tawi ko ɗum ɗo maa si tawi ko ɗum ɗo. Ko an. Amma si tawi ko o tokki e sukun ɗum, ko wonaa sukun fes. A yi'ataa tawa ɗum ɗo ko sukun, na jinsi sukun fes. Wano ceekol, wano ɓoggol, wano honno wiyetee, poorewol, o haɓɓiri ɗum ɗo. Kono o barrette ko ɓe watta, ɗum ɗum yalla alaa, haray no dagi. Kono o meesi on, no wayi wo no wayi. Ɗum ɗon no wayi wa sukundu ɗum ɗon dagaaki. Si ko moƴƴinaaɗo ni on tigi hippi, ko jaahis, ko peri. Woni on tigi ƴetti o tokki, woni no gerdi wonde ɗon haray dagataako few. Ko noon kadi wi'ɗen kon tuppugol ngol ɗo dagaaki few. Amma nams ko fengugol leeɓi tiimeɗo ɗin ɗo sewna. Waɗa kala e muɗum haa sa sikkay ko banndooru. Anndi banndooru? Wallahi sonnaaɓe goo, so a yehi abari haa ɗo fondi a sikkay ko banndooru. Ɗum ɗum fof no haɗi. Al mughayyirat khalq Allah. Waylooɓe tagu Allah. O wi, "Wa man labisa khuffan", mo ɓornike paɗal, khufwal, aw na'lan, ma paɗe o paɗe, paɗe pettu, bada, yo fuɗɗor bi yaminihi, ñaam, ka ñaamo makko, yo fuɗɗor ñaamal ngal. Mo no ɓornaade paɗe, yo fuɗɗor ñaamal ngal, watta no yila ka yaltugol ɗo, ko koyngal nanal ngal attoto yaltude, kono naa ngal attoto wattaade paɗe ɗe. Koyngal nanal ngal attoto yaltude ka juulirde, kono ko koyngal ñaamal ngal attoto wattaade paɗal ngal. O wi, "Wa idha naza'a", si o ɓorta non paɗal ngal, bada'a bi shimali, yo fuɗɗor ɓortugol koyngal nanal ngal. Kala ko on tigi tawi ko ɗiɗi, watta ko nde wootere, ko ɗum ɗo watte, si ɗum ɗo waɗe, ko ñaamal ngal attete waɗeede, ko jogi teddungal ko fof ko ñaamal ngal, ka ittugol ko nanal ngal attorte. O wi, "Wala ba'sa illa ala bil inti'ali qa'iman", ɓornagol paɗe har no dari. Woni ko paɗe fermé, woni ko paɗe petto. "Wa yukrahu al-mashyu fi na'lin wahidatin", no añaa yaarugol paɗal gootal. Nelaaɗo maako no, yo on tigi wattore ɗiɗi no, maa yo ɓorta ɗiɗi no. Ɗum ɗo kadi no tabiti mawɓe men noon ɓe jaɓataa ɗum ɗo. Yaarugol koyngal paɗal, no, koyngal, hara ko koyngal gootal watti paɗal, ɓe jaɓataa ɗum few. Anno wonde woɓɓe so paɗal ngal taƴii ma heɓi ella, ɓe ƴetta ngal no hara ɓe tokkude, ɓe watti ngal he ɓe yaha. Ɗum wattaake. Sunna jaɓaani few. Ko imma on tigi itta ɗe ɗiɗo, ma o, ɗe fof ɗe wona seppooje, ma ɗe fof ɗe wona wattiiɗe. Taw on ngal woni du'anaangal, on ngal wona huɗaangal. Wa tukrahu at-tamathilu, no añaa nandollaaji ɗi, ñembinaaɗi ɗin, fil asirrati, ka danɗe. Foto, ko ñembina, ko deesina, waɗugol ɗum ka danɗe, o wi no añaa. Wal qibaabi, ma ka tanti dow, qibaab, kubba, wano waɗa ni ka plafond ji, ma si ko ka otooje, kubba on ko dow, ko wontiri ka saqf. Si ko geloɗe hawdaj, ɓe wiyata ko hawdaj, ala ɓe waɗa ni wa cuuru, ara on tino nder ɗon, waɗugol ɗon dow. Bi maana waɗugol ɗi dessin e photoji. Taw ko mari wonki, woni ka danki on tigi waɗi, woni ko ka dow ka plafond on tigi waɗi, woni jutrani ma ka maadiji. Ɗiɗo fof no o wi kanko no añaa, kono bal ko tanƴinaa kon kono harmi. Kono ka conci, si ko fotooji, ko mari wonki, woni ko kullu, woni ko neɗɗo, woni mo, yo taw ko mari wonki, wonaa ko haani waɗde ka conci few. No yimɓe no wattata no ila ɓay conci ɗin kono aduna wona e watteede. Ko wiya ko julɓe men problème o. Ko yimɓe anndaa ko honno Lislaam yamiri ɓe, ko honno Lislaam haɗi ɓe. O wi, "Wal khatami", ma hara ɗum ko waɗa ko ka hurundaare. Waɗugol kadi foto on, foto goɗɗum, ko mari wonki ka hurundaare, ɗum noon kadi dagaaki. O wi, "Wa laysa raqmu fi thawbi min dhalika." Kono noon, binndi ko winndaa kon ka conci, jeyaaka e ɗum ɗo, maana kañum añaaka. Kono wa tarku ahsan, accugol noon winndugol ka conci, hara ko binndol, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Raqmu, ko hara ko binndi, ma hara ko desinaa, kono naa ko mari wonki, wano leggal, wano hayre, wano jurnde, wano suudu, wano ɗin piiji, machine ji, tawi naa ko mari wonki, ella alaa. Kono hay ɗum binndi ɗin, so won sine, so jooni o waɗi ka dolokke ma ɓaawo ga binndi njani. A woni yeeso yimɓe, wonde ɓe ndaara ɗum, ara ko ɗum ɓe woni hilnaade. Ma fotooji, piiji, ñomo ñamaare. Ko ɓuri moƴƴude kon, ɗon ti waɗu simple on, si tawi mo tenti mo yaade ka juulirde. Tawi noon ko ɓorna ko conci ni, yaara ni ka laawol, kala ko tawata wonaa ko mari wonki, woni deese muɗum woni ka concol, haray en laalaani. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina ka faamu sellu. Arta en kadi gollitirgol ko jaɓana ko golluɗen kon. O waɗa en jogirtooɓe sunna Nelaaɗo on, accooɓe kadi ko haɗi kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala